Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, bandiraɓe musidɓe horsuɓe en kofnamen en kala. Mato no fulɓe mbiyata ni aadi bila aadi salade aadi ɓuri firtide aadi. Ne gas wonde aadi men o yonti kono hade hay hunde caggal jalnika e morƴitika en dokkat Idrissa Sy taw ko kanko woni ɗo woni kerɗen bangi nano e ngal ɗo woni natal men mato battidingal nde hirde ne mbaɗɗen e ceerno gelongal. Idrissa Sy gorko jambar o, Idrissa Sy gorko cuusɗo o, gorko nehiɗo mo ganduɗa cettanaɗo needi mum e darnde yidde mum ɗemgal ngal e taw kadi ko gorko immodiɗo e oɗo gorko ɗo woɗɗi. Enen kam ganduɗen gel ngal ɓoyani no fewi sabu ganduɗen mo ko 2007 à peine 17 ans. Kono noon en tawdimo e gorko biyeteɗo Issa Diop gorko mo Suray ko noon e oɗo gorko mo ɓeyɗen ɗo Abdoulaye Salif Lom wonde ɓe ganduɗen. En cuɓimo noon Idrissa Sy mo ganduɗen e ko kalɗen ko fo ina tawe mum en cuɓimo yo bismanen gelongal ba. Caggal ɗum Abdoulaye Salif Lom, caggal ɗum almudel leñol, caggal ɗum ma en garte gelongal ƴeen fuɗɗade yewtere men. Idrissa Sy bisimilla ma. Eyi bismillah rahman rahim. Ko adi ko fof en jetti Allah no feewi no feewi. Sababu nde oɗo jamma ko jamma teskinɗo wonande en. Kadi wo jamma mo ɓurɗen weltade e jogorɗen kadi weltorade kala. Sababu nde eɗen gandi ko jogori haale ɗo ko jogori yewte ɗo ko gonga mbiɗen ko duɗal ngal. Kono eɗen gandi ko aduna o fof jogori nanoyti. Sabu ko jogori sarade bangeji fof. Sabu eɗen gandi en mbawa haalde oɗo gorko jogorɗo yewtande en ɗo gandal makko, pinal makko, jambaragal makko, darne makko, aduna o fof setti ɗum. Kadi eɗen mbiyamo bisimil makko ɗo hakkunde makko e almuɓe makko, hakkunde makko e leñol ngol fof. Ceerno men ceerno gelongal ba en mbawa haaldude ɓuri mum, darnde mum, gila hanki taw hande arani en ɓooyi wonde makko, en ɓooyi yadde makko, kono hono makko ganden weeɓani e aduna he. Eɗen ñaagui Allah noon nde Allah hebbinta hono makko en. Eɗen mbiye bisimilla makko ɗo, bisimilla makko ɗo. En belti ha en mbawa haalde ko jiɗɗen haalde ko woni nder ɓerɗe men ko. Kono noon faamoɓe yo paam mataw Allah hokkitani en ɗemgal sino sago en luwaro hono ɗemɗe seerenɓe wonɓe ɗo ɓe kala mbawen haalde ko jiɗɗen haalde ko. Kono eɗen mbiye ceerno men gelongal ba bisimilla ma e hakkunde ma e almuɓe ma. Eyyi bandiraɓe tibɓe oɗon ñaaga tinnoɗon sabu Allah nde mbalton yimɓe heɗade. Eyyi sabu Allah mballon yimɓe heɗade. Eyyi oɗo woni Idrissa Sy tawande mo dokkuɗen ɗo teddugal yo bismonen ceerno gelongal. Te ko o woni kadi almudo mo ganduɗa gadiɗo teskanade en darne meɗen. En beltanimomo kattude seedantagal mum nan dow ɗon. Abdoulaye Salif Lom bisimilla ma. E bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama. Arsane Diallo a jarama nde battuɗa kam e bismitoɓe gelongal. E gelongal ba bisimilla ma, kadi bisimilla ma e galle ma, bisimilla ma ɗo jeeɗa. Idrissa Sy haali haala ka haalaɓe oɗo gorkude gorko momin gandi men kala, ko gorko momin kettini, gorko momin kooli. Wode bisimilla makko e galle o gelongal ba bisimilla ma. Gilna noon Assane Diallo nanɗo bakko e mami haalani ko haali caggal makko. Eyyi on beltanama ngam ɓoyde ngelaw ɓoyde ngaaro yimɓe fof ne gandirma ɗum. Ankay a ɓoyde ngelaw ɓoyde ngaaro. Almudel leñol bisimilla ma gorko nunɗuɗo bisimilla ma.
ndenni ham gelgal settima enen mum ɓurne haade ko Idrissi min rewi hen ɗum o settino ɗum ko ɓooyi 1900 ho omo andi min mi haalta caggal makko eyyi yam delleñol ne wawi tawi o ala ɗo ceernam ceerno Amadou Sow gorko mo mafonde lelde bani e sikki ala so tawi aɗa ɗo haade golle ɗe fuɗɗade bisimilla ma so tawi aɗa ɗo elle ka administrateur re fami ƴewto e mi salmini on mi yetti on mi jarni on mi salmi dendagal mo tongo ɗum fiiɗi ɗo on jettama no feewi Alassane jarama en calmini Ablaye Lom kono on calminirten gorko tedduɗo hono Idriss no mbiɗani en jetti kadi Ɗahiru Galaba on jettama onon kala en bismima mawɗa tedduɗo kadi tawi ko gendi yanke casɗo cuusɗo jaɓɗo kadi nawde leñol ngol to foti yottade ɗo kadi gonɗo hen kadi e ngal koyngal jarama gueɗal ba kadi oɗo gorko ñande 6 jolal jowtuɗo hitan ujunere nogas joyyi o fiilama ambassadeur Pinal TV international tawi fiidi ɗum ko agence Pinal TV Mauritanie tawi ko min woni secrétaire on agence wadde firti ko gorko tedduɗo en joddi mum jolle kewɗe tawi kadi o holliti gueɗe jumtuɗe o waɗi kadi jewte baɗɗe fayide e ɗum ɗon kadi gon hirjino kam jogui ɗum pamon ɗum so ari kam gandon ambassadeur aremon ko ambassadeur Pinal TV international télé fulɓe mo yimɓe fof fulɓe ndendi gila maayo waɗewo ha maayo hargo ha maaje belɗe ha maaje kaɗɗe wadde to fulɓe goni foof e bandumen hoddi mumen bisimilla ma guelangal ba a jarama seydi ba eyyi tongoɗe nan ɗon joguiɗo namdal fof ko fati to ɓende e ceerno men kelongal ba seydi ba pulla wiyama bisimilla ma hakkude ma e miñi en bisimilla ma hakkude ma e almuɓe ma bisimilla ma hakkude ma e mawni en bisimilla ma hakkude ma e leñol ma ewo bisimilla ma kadi bisimilla mo gowɗa bismede e kala e saaha ewo ngara mbaɗa kadi no gowɗa wadde kala e saaha kadi hay hunde min jiiɗi jottoɗa calmodira e rendo ngo ewo caggal ɗum mbawen huccande toɓɓere men e yewtere nde si kala nde ɗo toɓɓere jinnoɗen ɗo wanende ko musidɗo men Moussa Ndongo e mataw mo heeɓi gantu omo sankora mataw sikki ko kawmum joom suudu makko foti wonde e en doni momo en mbi yo Allah yurmo yaafo cankiɗo e wadde seydi ba bisimilla ma en dokkima en gacciti Ɗahiru Galaba nan ara kono hankkadi en mbima bisimilla ma kelgal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu noon jafoɗon no feewi noon tawi ken juulanno kadi mi ñaguimon yaafo en feewi kadi en calmini ceerno men mawni men kadi jaadijo men kadi neɗɗo tedduɗo mo mbaɗuɗen jolle kewɗe limtinɗe e baɗɗe pille te kadi en mbawaɗe limti te kadi so ari ɗo hannde e ngal dental duɗal ɓaleede Sambo kanɗe mbaɗi nde tawno kadi no fulɓe kewi wiide ni ko ñebbe gawri puddi e sikki ala noon en calmini fof en kofni men jafnima ko jiɗɗen haalde ko ene heewi gasdataɗo kono mbi ɗum bisimilla mum kadi bisimilla mum e yeeso miñiraɓe mum bisimilla mum e yeeso almuɓe mum bisimilla mum e yeeso yiɓɓe mum yo Allah kadi rokku en kadi fartaŋŋe naftorade ko jogoɗen haalande jarama ɓiɓɓe fulɓe eyyi moƴƴi ne hawni noon ko donkuɗo haalde so Allah e o ma en uddide dental ngal joni kono noon bandiraɓe en ñaaga hay goto tello ewo telliɗo fof kam komi jaltino ɗum tan ni ewo laatta e koye men telliɗo fof komi jaltino ɗum ala ni tini walla tinani ewo kadi hay goto namdo ɗo cohluɗo namdade fof yo namdoyo e tongoɗe dokkade de taade ronki arde ne hawni seeɗa ma en uddide dental ngal tan mbasen hirde ha ɓurta bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde e nulaaɗo Allah mo jam e kise ngoni e mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe miñiraɓe e mawniraɓe yijiraɓe e jinnaɓe woɗɗuɓe e ɓattiɓe on calminama goto e moɗon kala inde muɗum e yettode mum on ñaganama Allah moƴƴere eɗen mbiya ɗo gonɗon eno gonirɗon kala yo jaam Allah e kisal muɗum won e mon
kadi en jitti Allah ha no feewi en beltanima kadi koddiroje Allah e jamiroje Allah wawde en bismede hande iddudal Balejo Samba ma mbiyen Alassane Diallo gorko mo luggere poli boɗeji kono kadi e nder dingiral ngal ko sehilaɓe ko yiɓɓe ko ɓiɓɓe yummiraɓe ɓiɓɓe babiraɓe ko kañumen tigirigi gondi e dingiral ngal ɗum noon eɗen ñaago Allah joom baɗe e bawɗe o kala ko Allah ene yaltina hande e ɗemɗe men ene fayi e nanɗe mon yo Allah waɗ ɗum ko rewrete Allah ko jokkirte enɗam yo taw ko ɗum ɓeydare wonande en enen fof yo taw ko ɗum fartange wonande en enen fof kono kadi yo Allah waɗ ɗum sababu jiitodiral meɗen enen fof mbele mbawen waddude ko jiɗɗen ko wadde fof nde wonno ko enen dendi fof ko enen jiidi fof kadi ko enen baddi fof Allah jarama on jarama tegregi gelangal Seydi Bapol a weltanama e ɗiɗo calminaji labɗi labtuɗi e sikala no mbatten so wona jaɓanen toɓɓere men hande hono no mbiɗen ni woni gurdigal fulɓe e hoddiɓe mumen woni paadirtede ɗo ndeɗo toɓɓere ko hande holno fulɓe jaggira e rendoji ɗi holno fulɓe jaggira e nokkuji ɗi goni hol yitere nde fulɓe daarete e hoddiɓe mumen holno hoddiɓe fulɓe dardata fulɓe taw ko mbaadi njanji walla mbaadi kurtudindi e dendagal so tawi wiyama fulɓe tan jofetake nokku goto jofetake diwan goto ina wawi joofe dongre no woruno e sikala so tawi ɗum ɗon noon neɗɗo yiɗi yewtide ɗum alay sago daña neɗɗo ganduɗo ɗum ina wawi noon mbiyen so tawi woni ko en wañoɓe gonnoɗen hande o eɗen mbawi siforede danna toɓɓuɗo mo woofani te kadi fiɗi ñiiwa on ne wawi joftoyde so tawi neɗɗo yiɗi yewtude ndeɗo toɓɓere suɓima gelongal ba wadde on tigui woofani wadde bisimilla ma denɗi garna ene toɓɓere nde eɗen mbawi adorade noon e ko mbiyata ko le mokkile woni kelme ɓurɗe jojjude e nder toɓɓere nde woni fulɓe ko kalanta ene fulɓe caggal ɗum kalana en e koddigal e woni ko ganduɗen hen bisimilla ma fulɓe kalana en e koddigal woni garna en hakkude fulɓe e hoddiɓe mumen bisimilla ma dendi joom boru yo loppu boru mum aɗa hewno wiide haaloma ko muudo gawri keɓɗo fof yo un ha wonta condi kala laaɓaɗo wawanaka walla wawa unde ka yo tinno yo rokkit jomum min mbawa min dokkitima haala ka eyo bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama kati Balejo Samba Allah jarama a jarama e namnal ngal nde wonno kongal namnal ngal ganduɗa ngal kongal ɓuttal kadi ko namnal batngal fayida nde wonno so neɗɗo wi ena haala pulagu tan sa renaki ma dañ sagge kewɗe sabu taarika leñol ngol e iwdi leñol ngol e godgol leñol ngol e kotki leñol ngol e carogol leñol ngol e sikke ala noon so fulɓe kalama tan hande e oɗo saha walla e oɗo yonta ala e sago koy ko ganduɗa koko nehande yummare nde woni Afrique tenki noon e to banggue Afrique banggue hirnangue e Afrique hakkundejo e hunde Afrique banggue worgo e eɗen mbawi sifade noon hono ɗeɗo leyɗele ko wayno Sénégal ko wayno Mali Mauritanie Niger Burkina Faso Nigeria Gambie Sierra Leone Guinée Bissau Guinée Conakry Ghana Togo Benin
Côte d'Ivoire ha Afrique centrale ha Tchad e sikke ala noon ko wite ko pullo ko leñol ɗum addani saha kala so yimɓe ne mbiya leñol fulɓe eɗen jogo hen fayre nde wonno so neɗɗo wi leñol men a addi hunde huftidinde hunde hawridinde so tawi a wi fulɓe Mauritanie koɓe fulɓe koye leñol ngol ɓe jeeya kono firtani ko kamɓe fulɓe Mauritanie ko kamɓe ngol leñol ngol fof wadde neɗɗo ene wawi innude inde leñol e mbaddi kerinde kono kadi ene wawi innude inde leñol e mbaddi kuftidinde tawa fof mana o fawoto koye ko walla inne nde fawoto koye mana ko kalata ko sa weyi leñol fulɓe e kuuɓal ɗum kam hankadi a addi kala ɗo pullo wawno wonde e windere he a addi kala ɗo pullo wonno e windere he sa wi fulɓe noon Guinée walla mbiyen tan fulɓe Adamawa walla fulɓe Sokoto walla fulɓe Gombe walla Kano walla Bargu walla Fuladu walla Futatoro ɗo hankadi a ƴetti ko ganduɗa ko palɗe ma diwanuji ɗi ganduɗa ɗi pulago nen ɗon ko wayno Masina en ha Futa Jalon en ɗum ɗon noon holko kalaten e pulago ko adi fof ko leñol ɓoygol leñol gootngol so en wi gootngol ko ngol gootngol to bange annabagal geɗe ɗe Allah rokkannoɗe neɗɗo e teddungal ngal Allah rokkannogal neɗɗo hono no jomiraɗo haaldi ɗum ni to ɓura anato wondene min teddini ɓi adama walla min kormima min dokki hurum ɓi adama min ɓurnimo e ko ɓuri hewde e windere he walla min gardinimo ko ɓuri hewde e windere he ɗum ɗon noon so tawi annabagal ene jeeya e ɓure mawɗe fulɓe ene jogii hen geɗal so waliyagal ene jeeya e ɓure mawɗe fulɓe ene jogii hen geɗal so tarikh ene jeeya e ɓure mawɗe fulɓe ene jogii hen geɗal so diiniyankagal ene jeeya e geɗe ɓurɗe mawnude fulɓe ene jogii hen so pinal ene jeeya e geɗe ɓurɗe mawnude e neɗɗankagal fulɓe ene jogii hen wadde fulɓe ala bange hay gooto mo mbawɗa memborade to bange diiniyankagal to bange alliyankagal to bange faggudu to bange hakkillantagal to bange pinal to bange ñeeñal to bange karallagal to bange keewal e to bange ɓooygol ala hen bange jaafo ɗon tawa noddago naati ala hen bange mo nawrataɓe tawa a tawani eɓe jogii toon geɗal wadde ko leñol ngol ganduɗa ngol e kuuɓal ko leñol jogingol dokke ko leñol baɗgol fayida ko leñol jogingol martaba ko leñol jogingol neɗɗankagal ko waɗi ko neɗɗo wiyeede neɗɗo e ko waɗi ko Allah wiide wondene mbeɗe lomtina neɗɗo o e dow leydi woni neɗɗo o lomtade mbo Allah walla wonde mbo kalifa Allah e dow leydi e Allah halfinde neɗɗanke o geɗe muɗum e dow leydi wadde kala ko Allah tottanno neɗɗo ene rokki ɗum ngol ɗo leñol wiitegol leñol fulɓe ɗum ɗon noon so tawi en kaali ɗum firtani wondene ko en fulɓe ala sabu ay saha koko pular wiyata ko wondene kala mo tafi hoore mum ƴeŋna kanŋe en gonani e tafde koye men ala kono gonɗen koye yettirde ɗum joomi men gonɗen koye weltorade ɗum e welammeji e nemaji ɗi tagɗo en waɗani en hono geno mo ganduɗa o ala nando geno baɗowo ko wela mo ala ballidijo geno puɗɗiɗo puɗnuɗo kala ko fuɗi tawa ala mo fuɗɗodi kono gortotoɗo gasnowo tagore muɗum tawa ala mo heddodi kono kati ko barowo tagore mum fo tawa ala mo ñawdata ko oɗo waɗani en nde ɗo moƴƴere wadde noon ɗeɗo geɗe kati ɗe ganduɗa ɗe koɗe kalɗen ɗe ɗo to bangi pinal ngal neɗɗankagal ngal faggudu ndu e annabagal ngal ha e ɗeɗon geɗe fof firti ko kala hen gueɗel dalilu mum ene joga ene anda wadde firti wondene ko eɗen jettira Allah nde Allah waɗi en yimɓe en jettiri Allah kati nde Allah suɓani en leñol waɗi en fulɓe eyo e wasde jurnade
ko ɗon ton mbawmi haadde hen e fulɓe. Heddi noon koko Pulaar heewi ko wiide ladde anda ɓi moƴƴo. Ɓe mi kono ɓi moƴƴo yo andu hoore mum ala. So ladde anda ɓi moƴƴo ene foti andude kañum hoore mum. Eyi. Ladde anda ɓi moƴƴo ɓe mbi kono ɓi moƴƴo ene andi hoore mum ala. Saha ɓi moƴƴo ene wasa andude hoore mum. Kono noon hade ladde anda ɓi moƴƴo ko ɓi moƴƴo yo andu hoore mum. Wadde firti enenne ko jamanu o wakloto ko e ko jamanu o wayloto ko e kesam hesa maago ngu e pine nattodirɗe ɗe ha gilay koddigal ha e ɗemɗe ɗe ganduɗa ɗe ko nattodirɗe gilay luɓodiral kutorɗe e ɗeɗon gueɗe. Ɗum ɗo fof de woto ittu neɗɗo o wasde andude holi kanko. So neɗɗo o andi holi kanko tan maw fasno hoore makko e on saha o wawa teddinde hono makko, o wawa daranade ko makko, o wawa farnorade ko makko. Nde wonno fulɓe ene mbiya ñande ƴakkuru dawi alamo ene luɓira ñiiƴe mum, kono enen ne mbiɗen mo luɓi wutti ko parniɗa fof ma dañ ɗo kannuɗa ɗum, sabu mo luɓi ko jeeya faaro maɗani kadi ma dañ ɗo yetti aɗa yettinani ɗum. Eyi wadde firti wondene ko caggal nde ganduɗen ɗeɗo geɗe ɗe jogiɗen holko yanoyta e meɗen. Saha won hen ko ruttinte e tarihaji, won hen ko ruttinte e jewte wiye wondene aha fulɓe ene certi ɓe serdiɓe ko nangam, serdiɓe ko nangam, serdiɓe ko nangam. En mbawa wiide wona gongo, kono en galana ɗum dalilu mo ganduɗa ko dalilu labtuɗo. Sabu saha aɗiye baɗono musidɗo Amadoulo walla baɗono tanum sukaɓam hono Ɗahiro Galoba, jomum wima wondene fulɓe serdi ɗumen ko ngaari ndi annabi Musa talnondi ko ɗum woni ko serdi ko fulɓe. Ala fulɓe certani, ala fulɓe certani ko leyɗele taƴaɗe ɗe, taƴiraɗe keeri ɗi taƴa e dow koɗorɗe fulɓe ɗe, ene wawi tawa ɗiɗo keeri ko kanji ngoni nattuɗi e nder ngandiji fulɓe ɗi, ha keeri ɗi natti rende en ɗamɗam woni hankati en ɗamɗam yeeba keeri ɗi mawnina. Ɗum ene wawi yeede e sababuji ɗi ganduɗa ɗi ene gona ceeral fulɓe. So en dokkiri yeru, so en ƴeewi keerol Mauritanie e Sénégal, keerol ngol lelna koye koɗorɗe fulɓe. So en ƴeewi keerol Mauritanie e Mali, keerol ngol lelna ko e fulɓe. So en ƴeewi keerol Sénégal e Mali, keerol ngol lelna ko e koɗorɗe fulɓe. So en ƴeewi keerol Sénégal e Guinée, keerol ngol lelna ko e fulɓe. So en ƴeewi keerol Burkina Faso e Niger, keerol ngol lelna ko e koɗorɗe fulɓe. So en ƴeewi keerol hakkunde Niger e Nigeria, keerol ngol lelna ko e koɗorɗe fulɓe. Wadde firti wondene so en jurnitima ha nder ma en taw won geɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe naatti ngam fusde en, ngam sarde en, ala e sago ndarane ɗen koɗo leyɗele kese, koɗorɗe kese, kolaɗe kese, inɗe kese, mbele ma en mbaw nadde e ko hesɗi ko, taw ko hesɗi ko ɗum ene fuunna walla ene fuuyna koko ganduɗa ko koko aadaronoko, woni ko tawanoko walla ko jogonoko. Wadde ɗum ɗo ene jeeya e sababuji ɗi ganduɗa ɗi ma jibinoyi caɗele goɗɗe tawa ɗe limtottako, ɗe kaldotako e nder waktu goto walla e nder saha goto. Wadde ɗeɗo geɗe so tawi ɗi goni sababu ceeral, sabu nde so tawi en duttima dow seeɗa, so wiyama ngaari ndi wonno sababu fulɓe ceerti, e nden de caggal ngaari ndi ɓe gummodima toon, ɓe gummodima hayre Sinai, ɓe naati e nder Égypte, ɓe gummodima Égypte, ɓe koddi ɗo diwan awker woni Fuuta Kindi ndi fergoji mbaɗi ɗon ya gartaji mbaɗi ɗon ha mbayno leydi. A faami ɗum ko raɓɓikinade tan e nder on sifa kadi ha joni haɗani ɓe junniti ɓe jippiti e dane maayo ngo, ko hoɗi ko e dane maayo ngo ha e nyalawma hande o ene jogi ɓoggi gonɗi ɗon ɗi ganduɗa ɗi taƴata. Ɗin ɓoggi kala nde ɗe taƴi pulagu nattat wonde pulagu nattat wodde.
holi ɗin ɓoggi ɗi hen ɓoggol gotol wiyete ko jettoje ɓoggol gongol ngol wiyete ko denɗiragal ɗiɗo ɓoggi ɗiɗi hande ene jeeya e ko haɓɓodiri fulɓe e ko tongodiri fulɓe sabu so tawi a yihi e nokku a tawi oɗo yettete ko Diallo kanko an jetteteɗa ko Diallo tan mbiyatama ko ɓinguel baaba ayi ɓoggol enen ɗon so tawi oɗo ko cosoho oya ko dedeho walla oya ko babaho oya ko Diallo ɗon e ɗon goto e maɓɓe kala ene wawi yande e goɗɗo wadde janodiral woni janodiral denɗiragal ko dengol ko raaguji gonɗi hakkunde yimɓe ɗi eyyi woni raaguji gonɗi hakkunde yimɓe ɗi hakkunde pasiragal koddigal a faami enɗam eɗen geɗe wadde firti wonde de ko hunde nde ganduɗa nde won ko nde reeni wadde ɗeɗo geɗe ɗiɗi so tawi ɗe momtima e fulɓe nattat wonde fulɓe wonɗo aɗa yaha noon tawa fulɓe ɓe ngala jettoje beele ɓe ngala jettoje ko aada pulago rokkiɓe ɗum walla ala ɓe ngala jettoje koye leyɗele ɗe ɓe koɗi ɗe nde ɓe tawi nde hen ɓe ngala ɓe jettoje ɓe gabbitinama e pinal ɓen ɓe dokkita hono inde ɓeɗon e jettorɗe muɗumen hankadi wona ko jettorɗe muɗumen woni neɗɗo inde nde joftine e bamum walla inde nde joftine e wuro mum walla joftine e nene mum beele wona ko ɓeɓe tawi ɓe kono kay wona kamɓe kam ɓe gaddorani jettoje so ko hen bangi gueɗal ɗimmiwal ngal to bangi inɗe maɓɓe kadi inɗe ɗe wonko ɗe kollata sabu ala fof leñol ngol darottoɗa wima mbitemi ko Samba walla Hammadi walla Yaro walla Paate walla Dulo walla tawa rittaki e pulagu hayso tawi o nanata ɗemgal ngal heddi ko neɗɗo ene wona pullo taw wona haal pular woni haalata pular nanata pular sabu ko pullo ƴiƴam kono o wona pullo ɗemgal saha neɗɗo ene wona pullo ɗemgal tawa o wona pullo ƴiƴam joni noon ko woni ko pullo ɗemgal wona pullo ƴiƴam so yanti e leñol ngol walla naatti e leñol ngol beele janngo e jam ko fotanno ko musde ƴiƴam tawa yettaki ɗemgal beele ma mus jomum walla musata jomum ko fotanno ko wonde hare ƴiƴam tawa wona hare ɗemgal beele ma won hare jomum walla wonata hare jomum wadde ɗo kadi ene moƴƴi wikkiyankagal e hakkillantagal natta e nder ngoɗo miijo beele ƴeewde beele ala ko natti e men ko jeenoka e men ene haala ɗemgal men ene ɗeɓi abbitade e pinal men kono noon wona ƴiƴam men dogata e ɓandu mum jafoɗon mi arta iyo joni noon somi arti e namnal gongal ngal woni hakkunde fulɓe e hoddiɓe muɗumen bandiraɓe musidɓe tedduɓe aɗa andi so neɗɗo ene yiɗi daranade leñol walla ene yiɗi ko ɓeydata leñol walla ene yiɗi ko ɓamtata leñol kala ko ombo jangina leñol ngol woto jangin leñol ngol anje leñol woto jangin leñol ngol anje ɗemgal woto jangin leñol ngol anje koddiɓe mum eyi sabu holko waɗi ɗum aduna o haa gasi ko luɓodiral ko gostodiral ko dokkodiral kono kadi ko jaadigal ngal jaadigal noon ko heen doofollo heewi huutorade doole jom sembe kono kadi e nder ngal jaadigal ko heen jom sembe heewi ɓeydade heewde doole haa waawa dañde ɓe halfi ɗum noon so tawi en mbi leñol meɗen ngol hono no kaldunoɗen ni goo kongol mangol ɗiɗi kongol jaajgol tati kongol ɓooygol wadde enen kay en ngala ko eɗen ñiŋira leñol gongol sabu en ngala ko eɗen ñehira leñol gongol wadde jarani ko eɗen ñoha leñol gongol
heddi noon caɗeele ngari caɗeele ɗe won hen ɗe ngannduɗaa ɗe ko colonial addi ɗumen won hen ko colonial addi sabu ko waɗi ɗum so tawi a ari a tawi neɗɗo ene laami laamu ngo a laamaaki omo jogii sembe ɗe a ala a haɓii e makko so a fooliimo keewɗaa ko ƴettude ko hono ko joginoo ko ndokka ɗum nufluɗo gonɗo sara makko mo alaano hono ko alaa ko mo laamanooki hono laamu ngu o laami ngu mo alaano ngalu ngu o jogii ngu e on sahaa ndokka ɗum ɗum mbele on ene wonta kabdiiɗo makko foftinma aan e hare ma colonial waɗii ɗum ɗo e nder Afrique wonaa tan e fulɓe tan ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗii ɗum e leƴƴi goɗɗi ɓe mbaɗii ɗum e leƴƴi gonɗi e nder Afrique kono noon hade ko fulɓe kaalaten kaaɗen e pulaaku ngu kaalaten ngu ɗum ko heen baŋnge won heen ko colonial waɗi won heen goɗɗum ko ngannduɗaa ko kiram waɗi ɗum woni holɗum enen leƴƴi ɗi ngonnduɗen ɗi en keewaani hollude wondene imin jiɗi yaarude yeeso min ngañaani on kono eɗen keewi hollude wondene ko minen ɓuri on eɗen keewi ɗum hollude e tindi men e daari men e jeewte men so mi rokkiri yeru tanum Alassane Diallo wari tanum Idrissa Sy wari tanum Ablaye Lom finen subaka goto baɗono Amadou Dulo ara yetto Idrissa ne jooɗi Ablaye ene jooɗi o wonay mantude Alassane Diallo o wi Alassane ko taane warno tanum Idrissa aɗa andi haysi Idrissa fettanimomo wona ko ene welto mbele ɗum jeyaaka e ko woni sababuji leƴƴi goɗɗi ɗi sababude hareji ɗi kaɓannoɗen e leƴƴi goɗɗi e golle ɗe taaniraaɓe men mbaɗanno ko taaniraaɓe maɓɓe e te kadi ene wonti daari meɗen ɗin daari kadi taw ko daari ɗi ngannduɗaa ɗi dartaten ɗum koɗo joomumen tawa mbaɗa hiirde mbaɗa joomumen invité sabu ko an invité ɗumen so emi rokkiri yeru comme par exemple Mali fulɓe mbaɗa hiirde invité bambarankoɓe ko wayno Sénégal fulɓe mbaɗa hiirde invité jolfuɓe ko wayno Mauritanie fulɓe mbaɗa hiirde invité safalɓe joni noon a wiyeɗa wondede ko an woni tanum Cheikh Souleymane Baal tane warno hormo an woni tanum Cheikh Oumarul Foutiyou tane warno Amadou Mo Amadou an wonno tanum Elimane Boubacar Kane ko tane warno hono Bourba Jolof walla ko kañum warno lamɗo waalo firti wondene ko gañgo enen aawe ɗon joomumen tinani caggal kiram ɗamato ƴeew leƴƴi ɗi mbiyeten ɗi ene gañi en fof e ndenne de leƴƴi ɗi ene ndesa e rewɓe men eɓe ndesa rewɓe men ete eɓe jiɗi rewɓe men kala hen dañƴo sago muɗum e yiɗi debbo pullo waala e galle mum wadde holko waɗi ɓe anje worɓe fulɓe ɓe wadde waɗa firti wona leñol ngol ɓe gañi ala ɓe gañi ko ɓureede ko ɓe ɓurdono ko noon alay sago ɓe ƴeewoye kanŋeeji ɗi ɓen joginoɗi ɗo ɓeeɗo hono ko ngannduɗaa ko duɗal ɗo ɓe tafanno ɗo kanŋeeji maɓɓe noon Amadou Hampati Ba wi o wi wondene mbayla jannginte ko dewol e gorol duɗal ngal ko kañum woni dewol biifirɗe ɗe ko kañum woni gorol ɗum ɗon noon ko ɗon kanŋe tafate joni noon so baylo waasi duɗal mum holto tafata kanŋe mum firti wondene ko enen joni so en mbaasi rewɓe meɗen rimɓe ɓe en mbaasi rewɓe meɗen moƴƴuɓe ɓe holto dañaten moƴƴo holto dañaten ko ngannduɗaa ko koko rimɗi wadde firti wondene ɗo alay sago jurnitoɗen holko waɗi ɓeeɗo eɓe mbara ngol ɗo leñol te kadi eɓe ndesa rewɓe muɗumen holko waɗi eɓe gañi ngol ɗo leñol te eɓe ndesa rewɓe muɗumen eɓe jiɗi jibidinde e muɗumen wadde firti wondene ko biifirde ɗe ɓe gañi kamɓe ko duɗal ngal ɓe jiɗi duɗal ngal haysino ko carton maɓɓe bifir ɓe mbawa tafde heen ene kanŋe ɗum ɗo kala ɓi fuutanke ene foti ɗum yurdetade ɗum ko heen bange goɗɗo o won hen ko laamuji meɗen gaddi hakkunde hare leƴƴi ɗum jibini musibbaji mawɗi ɗum jibini caɗele mawɗe ɗum jibini ngañgu eyyi so en ƴeewi hay pecceteɗe ɗe tawa ngol ɗo leñol ko kañum ɓurna ngolɗa leñol dokketeɗe ɗe tawa ngol ɗo leñol ɓurna ngol ɗo leñol cuɓeteɗe ɗe tawa ngol ɗo leñol ɓurna ngolɗa leñol wadde ɓurnagol ngol sa yurnitima ha nder ma taw jasnagol ngol won ko ɓurnagol ngol joni noon ɓurnagol ngol so yiɗi ɓurtade darata ko ɓorngol
saha fo lappa e becce eyyi sabu ko ɓurnagol ko ɓuranagol joni ko ngol ɓurnagol ngol ndaara ɓorngol wadda hen ɓoggol tonga ɓurnogol ngol haa gayna lappangol kadi e norol ko ɗum ɗo woni caɗele ɗe wadde firti wondene so en jurnitima ha nder hono no mbirnon ɗen ni e haala meɗen jawtuka ka wonko huutori ɗemgal men taw jogaki ƴiƴam men ndele ɗum jeeyani e ko lori en eyo ɗo noon hankadi peccoru jibina ko ɗo caɗele jibina wonti kala ɗo mbaɗɗen batu ha darɗen faamodirde jogiiɓe ɓe ƴiƴam pulaagu ngu jogiiɓe miijo pulaagu ngu jogiiɓe hakkille pulaagu ngu gooto baaɗona gelongal jogii ko ɗemgal pulaagu ngu kono alaa ƴiƴam pulaagu ngu bonna batu ngu haa bona so hawre ko keɗaaɗo wiye ko haali ko ko goongo so hawre ko ɗaminaaɗo wiye ko haali ko ko goongo so hawre ko jaakoraaɗo wiye ko haali ko ko goongo so hawre ko kulaaɗo wiye jaɓe ko haali ko sabu ko goongo wadde firti wondene so a yurnitima kala fedde men nde cosɗen fedde nde nde heewi so nde fusi fedde wonde jibite tawa ndeɗo fedde nde jogii ko hono inde ndeɗo fedde tan wodde nde wonayi kadi wona faggitoyaade waɗɓe bange goɗɗo ala kono nde wonata koye fottude kadi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko woppanoɓe ɓe e fedde nde wadde wona jogaade nde ɗemgal pulaagu saɗi ala saɗi ko jogaade ƴiƴam pulaagu so neɗɗo jogiima ƴiƴam pulaagu heewi ɗo hiranooɓe leñol ngol haɓateeɓe hare leñol ngol jamma e ñalawma ene mbaɗa jawɗoyele muɗumen e leñol ngol ene jarani ɗumen huunde fof tawa inɗe maɓɓe meeɗa ka naneede e leñol ngol holko waɗi ɗum ɓe jogii ko ƴiƴam leñol ngol ɓe jogaaki ɗemgal leñol ngol heewi dukooɓe duko leñol ngol haalooɓe haala leñol ngol kono ñande maayde leñol ngol yonti joomumen keewi ko deƴƴude natta e cuuɗi ɗum addani gelo ngal wi nde ƴeewon maayɗo darte ŋaani ŋaakaali paaɓi ɗum ko junngo laamɗo wona haaju giyal jaaɓi wadde firti wondene ko won kadi ko naatti e nder men ɗum ɓen ngoni roondotooɓe sirruuji men nawana ɗum woɗɓe ɗum woni jeyi sababu kala ɗo fulɓe piya wiye wondene junngo pullo enen heen ko junngo pullo kaalowo pulaar kono wona junngo pullo jogiiɗo ƴiƴam pulaagu sabu ñande henndu dawri sammude jaaɓe sammata tan ngardiki ki wadde so henndu dawi sammude jaaɓe sammi jaaɓe woppi heen ngooti anndu jogii ko giye jaaɓe kono jibinta jaaɓe eyi anndu jogii ko giye jaaɓe kono jibinta jaaɓe mi darto heen ɗon wasata taw wonko namne ɗe jogi ɗon eyi Seydi Ba machallah ken rewndiɓe tan de ko joni ma to jottiɗen oɗo hitowol cakkitingol en cuwa heɗade yimre wonde ɗo nde tigi rigui machallah wayi no wayanno ni en paami tigi ewa naati tigi e toɓɓerde e wadde en paami ina gasa wonde sahaji ngangu ɓurngu hewde ngu dañaten ko enen mbaɗanta ɗum koye men eyyi kono eɗen keeɗi e yewtere nde wonɗo kalɗa hen e fulɓe ina jogii gueɗe kala gueɗe biyeteɗe ɓurɗe ɗe walla ko fiyete ɓural ko fof fulɓe ene jogii ɗumen to diine pinal gandal annabagal waliyagal te dalilu mum ina joga e eɗen jiiɗi jubbana en hen seeɗa e banggue ɓureɗi ɗe fulɓe jogii yeru pinal en kalata diine en kalata annabagal ngal dalilu mum joguiɗa hen e gartana en ɗon caggal ɗum ha joni jokken e maaro en etat murluɗ ɗum tan e banggue goɗɗo kadi e wattan yewtere nde en etima tongude hen ndeke fulɓe ne jogui ko wiyete ko deƴƴo gollo en walla ni beele wona gollo en ɓe ko ɓuuri heewde ko gollo deƴƴe en kono kadi fulɓe ina jogii wulla asa ubba en taw ko haaloɓe nanateɓe cikkateɓe ko dariɓe taw kadi ndeka wona dariɓe
e lema taw sen paami hay so en cohlani andude kamɓe ko kaari walla ko kaari kono ndeke eɗen jogii e leñol ngol ko ngannduɗaa ina heedi leñol ngol ɗo waawa heedde koye mumen e tende ke nganndaaka te tinaaka ko ɓeen mataw ngoni ɓe mbiɗa fulɓe ƴiiƴam ɓe ina woodi noon mataw wullooɓe ewo taw mataw ko fulɓe demgal ko ɗum wona hen ko wona min de ngoɗo mane kam fulɓe demgal ngoɗo keesal mon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh lawol gongol eyi ɓaleji samba golle maɗa jooɗi peewi allah jarama jarama yo to banggue annabagal gaddortoɗen taw ko annabaɓe ganduɗa e jalti koye fulɓe so tawi bajjo aminata abdoullahi ɓurnaɗo windere o yalti koye ismail yummum ko hajara ismail ko pullo no ko annabi yummum ko pullo debbo pullo biiteɗo hajara ɗum ko hen bangi wadde firti wondene o mayni kosam fulɓe so ɗum ɓenni annabi ene wiye daniyal windoɓe ɓe arab binda daniyal ko pullo sabu e tagodi makko ko waccore woni ɗon o ɗeɓi waadi kono fuuñe sabu o ranwu kati Allah waɗi kati gurdam makko fof o ɓornotono ko conci daneji ɓe mbatti wiidemo daniyal kati daniyal ko hunde ranwunde mawninande hono no mbiratani daneyel walla daniyal walla danejo eyi ɗo ko hen bange annabi idris yummakko hono ashut jibini ɗum ko biteɗo rakel ko inde raki heltande wonti rakel onne yummum ko pullo so tawi a ƴeewoyi ga e ɓe ganduɗa ɓe ko toye ɓiɓɓe annabi yaquba ɓe aɗa andi hakkunde ruben e annabi yusuf kamɓe jiidi yumma annabi yaquba ene jogino ɓiɗɗo ene wiye datal oɗo resi debbo pullo on debbo pullo ɗum addaniɓe dañji ɓinguel ene wiye naamuyel jibini biteɗo pallu oɗo pallu rokki en wiyede pullo sabu lasli meɗen wona pullo mbiyeten ɗen koyen ha suuriyankoɓe e yonta annabi idrissa nden inde pullo feeñani ko hasur wiyeteno ko hasuriyankoɓe wiyeteno hono abraniyankoɓe hono kaldaniyankoɓe hono dosta en hono kan'an en hono perse en hono grec en eyi bange goɗɗo o sa ƴeewoyi toye biteɗo o jeeri hisrini annabi yaquba jibini biteɗo yahuza on jibini yahudiyankoɓe yahuza jibini faris jibini biteɗo aminuzub walla hisreni jibini biteɗo jeeri ɗum addani enen ko mbiyeten ko leydi jeeri sa ƴeewi hayɗo jérusalem woni ɗo hande walla ko wiyete ko jeeri wona hettere leydi ala ko werto leydi werto ngo ganduɗa ngo ko werto jeerende wiye jeeri kono fulɓe cifortako noon leydi ala furɓe ene jogii sifaji ko wayno karawal ko wayno tocconde korkaji ndufri ceenal loofal hono noon ila akhiriha kanko hisreni kanko jibini mbiɗen biteɗo jeeri hisreni kanko hisreni ko annabi ko kanko woni mo ganduɗa o koye kanko jibini biteɗo amel on noon wona annabi kono ko on yamirano yo hirsu ngaari ndi ganduɗa ni ko ngaari samari eyo kanko hisreni
mbiɗen kanko jibini biteɗo Aminuzub on jibini Salmun jibini Bugar oɗon ko pullo ko annabi. Bugar jibini Ubayd oɗon ko annabi. Ubayd jibini Yasar ko annabi. Yasar jibini Dawuda ko annabi. Dawuda jibini Suleyman ko annabi. Ena waɗa luural mbele debbo annabi Suleyman biteɗo o Bilqis hade annabi Suleyman jogino ko rewɓe ujunere annabi Suleyman jogino mbele debbo makko biteɗo o Bilqis la reine du Saba mbele kanko oɗon ko pullo walla ona pullo ɗum luural ene joga hen e wittoji ha e nyalawma hande o sabu ko Éthiopinajo kono ene anda kam wondene kanko Bilqis kadi o wana neɗɗo complet ko ɗum addani en mbawa nadde walla min de mi anda goɗɗo min kam mi gonɗinani wondene ko pullo mi gonɗinani ɗum sabu mi dañani dalilu lattuɗo mo ene hollami wondene ko pullo nde wonno kanko Bilqis a faami yum makko ko jinne ko ba makko woni neɗɗo ɗum addunomo jogade gandal jinneji ɗum waɗnomo lomtade hono ko ganduɗa ko laamu baba makko kanko Bilqis ɗum mi joña ɗum wadde firti wondene so a yurnitima ha nder kamɓe fulɓe ɓe ummade annabi Idrissa ha yetti e annabi Nuh alayhi salatu wassalam ha yetti e annabi Ibrahim a faami de ko woni ko ɗon sabu 313 nelaɓe ɓe a faami nogas e jeeɗiɗo enen hen a faami de taw koɓe fulɓe e 313 nelaɓe ɓe jeeɗiɗo e nogas e jeeɗiɗo enen hen taw koɓe fulɓe wadde ɗum ɗo ko ɗo dartotoɗen hen eyi amma ko heddi noon to banggue waliyagal to banggue wilaya ɗum kam hankadi sohlani ko eɗen kaala ɗum kam ene wawi hay e nder dingiral ngal taw waliyaɓe enen hen e sabu fulɓe ceerani e jibinde waliyaɓe kadi leñol fof ngol rokkano ko martaba annabagal en mbiyani ngol jibinta waliyude kono waliyaɓe maggol kewata goɗɗiɗi ɓe gonata andaɓe leñol fof mbimi kadi ɗum ko kalɗen ko ɗo ko daaɗe meɗen dow leñol fof ngal suɓanano ko martaba annabagal ha e nyalawma hande o jamma hande o ɗo kalaten ɗo ɓe jibinta waliyaɓe walla so woodi wana waliyaɓe kam alliyankoɓe walla waliyaɓe feeñoɓe to banggue diine ɗum noon so neɗɗo welama yo yurnito e leƴƴi windere nde fof leƴƴi alam ɗi fof kala ɗo aɗa tawa leƴƴol ɓurɗol hewde waliyaɓe ma taw ngol ɗo leñol ngol hewno annabaɓe eyyi tigirigi dende a weltanama kattude e machallah eɗen gandi tigirigi a fuɗɗima warñude e sinno sago noon taw ko face to face e sa fuɗɗi noon warñude eɗen gandi no kewden wadde machallah en nani ha tengti haalande nde kalɗa ɗo nani kadi eɗen gandi tuma ka woni koye dogde ene wawi kadi wona ene wawi eɗen gandi ko haajuji kewɗi gaccinaɗa e kono kadi eɗen gandi ko gueɗe ɗe jiɗɗa nde wonno ko ɗum kadi woni darde nde eyyi ma en dokku halfinaɓe joɓɓude ɓe so tawi won joguiɗo namdal ɓe jippitina ɗum kono hade hay hunde hade ɗum taw jaafoɗa e haalande nani nde a holliti en kolliti hen wonde fulɓe ina jeeya ko ɓeydini ɗumen kadi feccade hay nder keeri men ni goram keeri ɗi ndewi koye nder fulɓe yeru hakkude leyɗele men ɗe keerodirɗen ala keerol ngol garata ina fecci leñol gongol sa hoddiri tan Mauritanie Sénégal ɗo wiya ko ɗo woni Sénégal ga woni Mauritanie rewi ko hakkude fulɓe ko noon Mauritanie Mali ko noon yaadi kala ɗo ina feccete ko ɗo fulɓe woni ɗum ni kadi e ley wonata sababu o ko ustude doole fulɓe mbele wonɓe Mauritanie ɓe ina mbiya ɓe ko fulɓe Sénégal wonɓe Sénégal ɓe ina mbiya ko kewata Mali ko fulɓe Mali watte ɗum wonɓe Mali ɓe ina mbiya ɗum ko kewata Burkina ko fulɓe Burkina ɗum toɗɗi mbele hol wasiya mo dokkata fulɓe konngol ma faade fulɓe mbele fulɓe kañumen ganda pullo gonɗo Mauritanie o
ko on tan woni pullo gonɗo Sénégal oya gonɗo Sénégal ko kanko gonɗo Guinée wadde holko ngol dokkata faade fulɓe ewa kadi wasiye goɗɗo o ko en teskima hayso wona tan nder keeri hayso koye nder Mauritanie tan walla nder Sénégal tan walla nder Guinée tan e nder men kadi enen fulɓe kadi e nder men eɗen mbaɗi kadi keeri goɗɗi kadi e nder men hayso ko keeri garnoɗi ngam ɓeyduden banggue pinal ɓeyduden banggue neɗɗagal hande ko nuskoji en ussoji doole men saabu hande ko jamanu hande mataw ko mbiyen ko moɗam pinelagu kono kadi ko jamanu kadi goɗɗo hande o aɗa yiya tan oɗo ko pullo ko gaynako o farnori tan ko pulagu makko gaynaka makko ɗum tan woni ko farnori goɗɗo o omo jagga ɗum ni wona pullo ngal cuɓalal ngal toradal o e torodo o aɗa yiya ɗum hande farnori tan ko toradagal mum ngal ko kañum tan woni pullo goɗɗo o omo jagga ɗum wona ni pullo ngel pulel ngel gaynagel e ngel kon e ngal ɗe geɗe dewɗe men kadi mbeɗa ɗe kadi wonko ɓeydaten kadi enen e canki men e kotki men e haare hande no jogiɗen nde eyyi Alaji Samba Allah jarama a jarama yo Allah yo moƴƴere eyyi kañum kam leñol so wurdi ngel e ngal tan ngol yarata yeeso sabu ko waɗi ɗum ma yaw ko yawnaki kono kadi ma mawnin ko mawninani eyyi ɗum ko hen bange goɗɗo o ko gongo hade kuule walla dosɗe lelniɗen geɗe wonko poɗɗen hen hormade kono won kadi ko poɗɗen hormorede ɗum ɗon noon ay mo kormiɗa o on kañum haaja tan ko hurum poɗɗa ɗum hormade o kono ay hurum mo kormeteɗa o oɗo ko an foɗanto ɗum mbaɗana ɗum hoorema sabu mawɓe men ene mbiya hakke hokketake hoccetake koko tetate wadde firti wondene ko so tawi neɗɗo joɗima ha wi wondene oɗo ko pullo Mauritanie najo oɗa ko pullo Sénégal najo ɗum ene fonno labtude e nder hakkillaji hande laamiɓe leyɗele ɗe fof ala pullo balɗo e Mauritanie mo bandum walani Sénégal ala pullo balɗo Sénégal mo bandum walani e Mauritanie ko hono noon Mali e Sénégal walla Mali e Mauritanie ko hono noon Guinée e Sénégal walla Sénégal e Guinée kono noon ay haame ay saha poɗodiral martabaji ena adda hasidagal ha ƴetta ɓi bama mbatta ɗum tumaranki ay saha kiram ena adda ɗeɗon bone ha ƴetta ɓi yumma mbatta ɗum gaño wadde ɗo wasiya meɗen hen ko yo en gandu enen fof ko en fulɓe enen fof jiidi yumma e baaba e haalandam nane mi haali ɗum hen wonde ne ñande hendu dawri sammude jaaɓe nde sammata tan gardi kiki sammata ko dundu fof wadde so en jiidi leñol en jiidi ƴiƴam ene haani jiiden belamma ene haani jiiden mette yimɓe fof noon ɓe jiidani mette andu ɓe jiida belamma sabu hande o ma wone welayo oye wona mette so tawi weliyo makko o haɗimo tinde mette bandiko ɗe wadde firti wondene janngo e jam kankone so metti jane makko bandiko heeɓi belamma bandiraɗo o siftorta kañumne mette makko ɗe kañumne abboto koye belamma muɗum o wadde ko ɗo yimɓe certata wadde firti wondene ko wonko wawi haɓanede hare leñol taw wona leñamago ala kono taw ko hare jokkere enɗam en kaali ɗum e haalande men arwan yidde leñol mum wona anje leñol gongol wona joɗade ne aybina leñol gongol wona joɗade ne jasna leñol gongol wona joɗade ne famɗina leñol gongol wona joɗade ne jalkita leñol gongol ala kono tin hoorema tinnoɗa e hoorema sabu mawɓe men ene mbiya so sagata yiɗi ƴettade jinnaɓe mum anda no waɗata heewi ko ƴettade jinnaɓe giƴum e on saaha on ƴettanoma jinnaɓe ma wadde so tawi aɗa yiɗi leñol ma tan a aybinta leñol gongol haade jomum aybinde leñol ma saɗa yiɗi gando maɗa tan a aybinta gando janano haade on aybinde gando ma eyyi wadde wasiya meɗen tan ko yo en paam enen jiidi leñol enen jiidi enɗam enen jiidi kosam e duhol eɗen haani ndenden jam ene haani ndenden jamalum ene haani mbadden jungo e faandu fandare meɗen wona wotere
ngal ɗo namnal ko ɗum ɗo tan woni ko ɗe ngannduɗaa ko joginomi heen. Allah jarama Diallo. Eyo mi arta e ngal ɗo namnal ngal mo numéro mum sakkitori 84 52 o wi bandiraɓe rewɓe ɓe ene namni mbere kaaray siragal ngal fulɓe joginongal e hoddiɓe muɗumen ha joni angal heddi walla ala angal heddaki. Min de so tawi ko min namnan namnal ngal neɗɗo namnoto tan no jaboto tan koko andi, min kam mbiyatmi ko ene heddi ha e ñalawma hande. Sabu kala ko pullo teddiniranno koɗo ha ñalawma hande o fulɓe ne teddinira ɗum hoɓɓe. Kala ko fulɓe jaɓno waddude hoddiɓe muɗumen ha e ñalawma hande so wona taw ko koddiɗo o sali ɗum walla koddiɗo o aawa ɗon ko ene ittira ɗum, kono fulɓe ɗo gonno ɗo ha e ñalawma hande o ko ɗon woni. Eyyi to banggue hoddiɓe mabɓe no ɓe mbaduno e hoddiɓe mabɓe, kamɓe ala ko wayli hen so wona ko hoddiɓe mabɓe mbayli hen. Heddi noon kala mo awi giyal koye soño kuttanɗe kadi ko wona ɗum ko gawowo ndondi hoddata e jibinowo duleɗi. ɗum ɗon noon so tawi an a teddini neɗɗo o teddinanima, aɗa hormi neɗɗo o hormakima, aɗa yiɗi neɗɗo o yiɗama, aɗa yiɗani neɗɗo o yiɗanama, so ɓoyi se tan a yitata hoore maɗa. ɗum ko hen banggue ko ɗum jogimi ko mbeɗa jabto e ngal ɗon namnal makko ɗimmal ngal o wi beele wondene gacce godanoɗe ɗe eɗen goodi ha joni walla ala. Eyyi kañum kam ndiyam hewani woppude lawol mum, e kala nde woppi lawol mum andu wonde ne ummaki ɗo fonno ummade ɗo, walla ummoraki ɗo fonno ummade no fonno ummorade ɗon ni. Gacce ko wiyete ko gacce ko gaccugol, daña ko gaccuɗa, daña ko gaccinaɗa gacca e on saaha gaca e hoore maɗa, ɗum woni gacce ɗe ɗon. Kono so tawi ala ko gaccuɗa, ala ko gaccanteɗa gacca, ɗum noon ɓoyata gacceɗa. Wadde gacce waɗno ɗum wiyede gacce ko dañje ko gaccuɗa, ko gaccinaɗa gacca e on saaha daña ɗo gatɗa hoore ma. Kono so tawi ala ko gaccuɗa, ala ko gaccinteɗa gacca, a natti jogade gacce wadde gacciɗa. Wonko heddi hen kono hewani, sabu yontaji ɗi waylo yontaji ɗi gacce barannoɗe hanki ɗe natti fawguinde hande. Sabu hande en jii e réseau ji sociaux, mi wiyani neɗɗo jooɗo haala sirru hakkude mum e joom galle mum, mi wiyani neɗɗo jooɗo haala sirru hakkude muɗum e joom suudu mum walla hakkude mum e sehil mum. Kono en jii hande neɗɗo jooɗo e réseau sociaux ene yenna yummum walla ene yenna bamum. Wadde eɗen mbawi wiide wondene en mbawi wiide leñol ngol fof e kuuɓal, kono noon won rafiji koko pular wiyata ko woto jorgol sumol keccol yotawɗe darodaki. Sa selani yiide goto ene waɗa bone e nder leñol tan sa renaki joni jiya ɗimmo makko jiya tataɓo makko, so ɓoyi seeɗa raɓat tesoraɓe yajat. Wadde noon gacce de ene gusti ɗum ne kadi ɗum hay to banggue diine ndenelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam namni nde Jibrilu beele so ummima e leydi ndima Jibrilu artu e leydi ndi. Jibrilu wi wondene ma artu suɓade gueɗe sappo ɗe o winoɗe ombo itta ɗumen e dow leydi ndi, gacce ene jeeya hen, eyyi hoolare ene jeeyano hen, kaaray siragal ene jeeyano hen. Eyyi wadde firti wondene hande de en mbawa wiide gacce fulɓe ɗo gonno ɗo ene goni ɗon ha joni, kono ɓurɓe ɓe wurde pulagu kam ene guuri gacce pulagu ha e ñalawma hande o. ɓurɓe ɓe wurde pulagu mbimi, eyyi ɓurɓe ɓe wurde pulagu, ɓurɓe ɓe wurde ƴiƴam pulagu, ɓen gacce ne kedde muɗumen ha e ñalawma hande o. So mi arti e namdal musidɗo meɗen Oumar Sow, o wi mate wonɗo fulɓe jalti e leƴƴi goɗɗi walla ala. Aɗa andi aduna o so neɗɗo wi wondene ngol ɗo leñol ko ni tan ngol ardi, yo taw wona ngol ummi koye baba Adama. Aduna ko toga togi, ko jibina jibini. Wadde ko jibindiral addi jiɓodiral. So yimɓe jibidinta jiɓodirta. Wadde leƴƴi ɗi kala hen leñol ene jogii ɗo yalti e gongol ngol, ene jogii no yaltiri e gongol ngol. Eyyi kono noon ɗo en mbawa wiide koye ngol ɗo leñol fulɓe jalti. So Allah min de mi anda koye holngol leñol fulɓe jalti, mi anda. Eyyi kono mbeɗa andi tan kam fulɓe jeeya ko e leƴƴi gadiɗi ɗi. Ɗin leƴƴi gadiɗi noon caggal ilam tufan nde waɗi nde,
hakkunde ɓiɓɓe tato annabi nuh ɓe hono sam e ham e yafas liƴƴi goɗɗi jaltiɗon eyi liƴƴi goɗɗi jaltiɗon mi arta eyo ham hono ham ɓi annabi nuh korse en koye makko jalti sanjiriidi yankoɓe koye makko jalti kanani yankoɓe koye makko jalti eyi sa ƴeewi hono mo ganduɗa ko sam arabeɓe koye makko jalti abrani yankoɓe koye makko jalti kaldani yankoɓe koye makko jalti azuri yankoɓe koye makko jalti persi yankoɓe koye makko jalti mo ganduɗa ko yafas yunani yankoɓe koye makko jalti turkiyankoɓe koye makko jalti wona turki leydi ndi kalata ndi hande saxoni yankoɓe koye makko jalti eyo joni noon ƴeewen ha suuriyankoɓe ɓe hade en mbino wondene fulɓe ko ha suuriyankoɓe gonno ɗo eɗen mbawi rokkude wondene fulɓe de jalti koye wondene koɓe ha suuriyankoɓe arwan en kalino ɗum nane e haala meɗen wadde ɓe jalti ko e ham sa ƴeewi kadi inde hamde e inde samde inde samba e inde hammadi itta koye ɗeɗo inde eyi ko heddi ko noon nde rewoyi hen jaafoɗon e bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi en mbi eɗen nder ina wawi mbalen ɗo ha weeta taw en kastani taw kadi eɗen jokki heɗade kono kadi taw kadi ceerno o tampani e fawade noon omo heewide puniɗo ajjoto eyi enen en jaɓanamo ɗum taari ko dendaɗo o rokki en waktu e nder waktu makko kanko fo e hewrede eɗen jettamo kattude nde o wawi jaɓande en o ari kadi rendude men kadi hande oɗo kihiɗo e o ha o wawi kadi haalande en ɗum ɗo ko ganduɗa ina jojji andude neɗɗo fo ne foti andude ɗum en mbimo Seydou Ba no heewi wadde ni ala no mbatten so wona en dokkitat konngol woɓɓe musidɓe wonɓe ɗo sen mbi musidɓe noon ko seerem men wonɓe ɗo so tawi en jogui kono ɓeyda hen bisimilla mumen walla tawi ko jinno yotte yottaka kañumen kadi bisimilla mumen woni seeranɓe ɓe mbiɗen ɓe saabu en fof en mbawata haaldude kankone ceerno guelgal eɗen mbiyamo so tawi wonko yinno namdede o namdaka wonko yinno haalde omo fanno men ɗum arani o haalani kono mo andi ko nafoore eɗen jiiɗi o ɓeydanen hen so wona ko wona ɗum ko ceernal ngel on nder leñol on jafoten namde ɗe hankadi kadi woni ko hirde ko wona ɗum ko wasiye mo jogui faade dental ngal no haaldi rendo ngo hande no wayni ha tenke sukaɓe men fuɗɗiɓe wossede kono kadi eɗen jogui alhamdulillah sukaɓe dariɓe jiiɗi koye mumen kirani koye mumen ala ko woni haaju mumen e hammu mumen so wona hande wittude e janngude ɗemɗe mumen dente ɗe ne keewi en mbawa limde ni saga limden kono dente hande ganduɗa goɗɗe janngoje jangguinoje Pulaar ne keewi kono noon so tawi en kaali en kalani dental duɗal Pulaar murtude Diop hay sen gofani Allah en gofi koye men en kalani duɗal men duɗal Dajaba woni dingiral Jamma Bela sen gofani Allah en gofi koye men nde wonno ko dingire ɗe ndewɗen ɗe jaltuɗen ɗe keblaɗen hol wasiya ma kadi faade ɓeɗo sagataɓe worɓe e rewɓe waɗoɓe kirɗeli mumen e wittude e windude e janngude ɗemɗe mumen eyyi ko enen ko ɗo woni ɗo dowirten eɗen tari noon heddiɓe ɓe ko eno Ɗahiru Galaba en ceerno Amadou Bousso en e musidɓe men woɓɓe wonɓe ɗo yiɗɓe ma tawi koye seeremɓe ɓe o yiɗɓe ɓeydude hen hunde walla yiɗɓe weddade hen kalande bisimilla mumen o caggal ɗum mo jaafoɗen mo hankadi